fekkiiɗe wona communiqué on ardo ɗi ɗoni joni. Naam. E guelke Cheikh Mohamed Issa en ko ɓe holli konka communiqué. Naam. Fi yottagol arbaina o. Naam. Ɗo geli sappo joom bente. Uhum. Koye sappo joom bente. Naam. Hitande capanɗe jeegoo e goo. Naam. Pergu. Naam. Woɗin ko Seydna Al Hussein. Sahindina. Sahindina e nder leydi no inde Karbala. Allahu akbar. Ndi leydi ka tawi ko karbun wa bala um. Naam. Ɓe sahindina kamɓe Imam Hussein. Naam. Wonde ɓengureji maɓɓe. Uhum. Wonde wondiɓe maɓɓe e yimɓe maɓɓe. Naam. Wondude e dariɓe fi l'islamu yo foolu. Allahu akbar. L'islamu yo ɓeydi heɓde doole. Naam. Fi mere nde yo yan. Naam. Fi yimɓe mere nde yo wirto. Naam. Ɗo geli noon. Uhum. Sappo joom bente. Naam. Timmutude balɗe capannayyi mum. Naam. Ko noogay ndu lewru ineteendu Safar. Allahu akbar. Ene hiɗe innanda sappordu param. Naam. Ka ɗum yonti o. Uhum. Hara woni balɗe capannayyi. Allahu akbar. Amma ko ente kon noon capannayyi. Uhum. Mo naatani ɗum no hara koye tele riwaji ɗin. Naam. No ɗuuɗi no mari nafooje. Machallah. Naam. Ara min hatonini ɗin no samati Cheikh. Ɓayen juutata e nde yewtere ɗon. Noon woni ɓe. Ɗo geli annda e Moussa alayhi salam. Naam. Aya goo wi'i min fodondiri e makko. Naam. Balɗe capantati. Balɗe capantati. Timminiri balɗe capantati. Min timminiri ɗum. Balɗe sappo. Capannayyi. Naam. Min timminiri ɗum. Capannayyi. Naam naam naam. Ɗo woni capannayyi. Naam. Nokkeli goo ɓenna mo yari ɓeere. Uhum. Mamo jeeni. Uhum. Mamo waɗi ɗum ɗo mo gongini fenowo. Naam. Na ndure. Uhum. Wona e balɗe capannayyi. Dowal makko jaɓaka e yaɓiga. Allahu akbar. Tinen kadi nokkeli goo riwaji goo wiya en. Naam. Capannayyi e julɓe. Uhum. Si du'anike neɗɗo. Uhum. Faatiɗo. Naam. Julɗo. Uhum. Sabu ɓen ɗon Allah yarloto mo. Naam. E andi capannayyi no mardoole. Mardoole no himmi. No jeyariwaji tentindi. Uhum. No yiɗa neɗɗon. Naam. O hunjo capannayyi hadisi. Allahu akbar. Naam. Naam. No jeeya kadi e du'aji. Uhum. E nokkeli goo ko ɓenta mo duumike ɗum ɗo e nder jem dimbiji capannayyi. Uhum. Allah waɗa e nuur. Jalbuɗo yeeso makko. Naam. Tanamo kasfuji heewuɗi. Naam. Ɗum kadi andirɓe ngol laawol ɗum haray ɓe faami ɗon ko juuti. Naam. Ko woni kon capannayyi no ɗuuɗi. No himmi ha. Ko woni kon capannayyi. Naam. No ɗuuɗi no ɗuuɗi. Naam. No yaaji. Naam. Joni noon hewti oɗo capannayyi. Uhum. O wona e ɗum e dimanse on aro ala aro ɗon. Inchallah. Never bimbi. Naam. Haray karankoɓe wooda yewtereji ɓuyi. Naam. Ko ɓe ɓanginoy ton. Naam. Amma ko enete ziyaraji Karbala. Uhum. Hande. Naam. Ko yewti ɗum. Uhum. Ko yewta ɗum. Naam. Ko enete ko waqi ul khariji. Uhum. Kene yasiyanke joni no yewti. Naam. Yasiyan no yewti. Naam. Ka tawata. Uhum. Million ji ko yahata 30 million kene haɓura. Yahay ziyara tun Imam al-Hussein Karbala. Naam. Ɓuri 30 million. Allahu akbar. Yahay ɗum ɗon. Ara ko neɗɗo on noon. On andi ɗum ɗon naseera. Naseera noon. Ɓuri 30 million yimɓe. Naam. Yahay ɗon. O andi ɗum ɗon naseera. Yahay ɗum noon ko adunoon fof seedi ɗum noon. Ei o ñande Imamu Husayni noddudayno. Naam. Hara honto walloo woni mo no wallami. Allahu akbar. E hoore ɗum fof nulaaɗo maaki. Naam. Mo hewti sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Falyansuro falyansuro. Kono majorité on jooɗi. Allahu akbar. Majorité on ndaro nanooki ɗum. Naam. Joni noon nde ɓe arno ka paale Ubaydullah. Naam. Ɗum siyat. Allahu akbar. O waɗi bewre nde o waɗi nden. Naam. O wattindi yumma Zainabul Kubra. Naam. E geɗal ɓe ko heddi ɓe. Mm. Suddiɓe ko heddi. Naam. Ɓe kontindi noon haa ɓe kala leydi ka ɓe hewti. Naam. Taw no organisa fete ji welu weluji onanɓe Banu Umayya e teddinɓe Banu Umayya. Naam. Haano ɓe hewtiri e leydi Sami. Naam. Haano ɓe hewtiri ka paale Yazid. Mm-hmm. Haano Yazidi walliri sala Imamu Husayni on. Allahu akbar. O ƴetti ɗu tuggoru makko ma labboru makko o fuɗɗi tappude ñiiƴe maɓɓe ka karaw maɓɓe teddu kon. Allahu akbar. On tuma yumma Zainabul Kubra ɓaŋi ɗon kesan. Naam. Ɓe maaki a sikkude ɗa waawi liɓude fi amin. Wawataaduɗo. A sikkuyiɗa waawi montude jantore fi amin. A sikkuyiɗa waawi yottaade hattande amin. Oh. A sikku fi hiɗa waɗi ɓe nguure nula anden ɗo dahaaɓe. A sikku a waawi waɗde men hoyɓe ka Allah subahanahu wa taala. Mm-hmm. Minen ko min tedduɓe ko danse ma on e probléme ji ma ɗi waɗirma sifari. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ɗi sonnaaɓe waawɓe yewtere feewnde. Naam. Yewtere haqiiqa. Mm-hmm. Yewtere diina. Naam. Yewtere jikku moƴƴino ɗaɓɓeede. Naam. Si feƴƴinene Fatima Zahra salamullahi alayha geɗal maɓɓe on ɗo Seyda Zainabul Kubra
no yoni mo ne deuxième position. Allahu akbar. E don patron sonna waagol wallinde yewtere labunde e yottinede kadi ko tii. Naam. Utuba Sayyida Zainabum. Naam. Be maako no ko ko wadde waddedo fewndo do. Nga sa non kadi hara Imam Ali Zainul Abidin do way mo attagole mo taw yilti noke no way wonde baara ben do group ma dum boyna grama siri hara be hewtali hari taw naam kon non fo no anda kanko Jabir ibn Abdullah naam ni premi waddo dum hewt kadi onoddi onoddi ya Hussein ya Hussein ko don wona bura jettirede naam parti go naam se yari esengo go kanula don sallallahu alaihi wa sallam ma kidon husainu minni wa ana min husain allah akbar ahabbu fahman de lugule naam so yi don ko imam husain woni de mo juri taw kanula don naam juri de imam husain naam faamu do martaba imam husain faami ma ku jidula don ko be faandi kon tereng imam hasan imam husain naam so seni ke juragol imam hasan ma imam husain ma ko heddi ay main are kunula do suti oli juraade don naam sabu maako gobe Hussein min Hussein naam wa huwa minni ana minhu wa huwa minni hakaza hakaza min ko min e Hussein Hussein kadi ko min naam maana sayi Hussein ayilan ayi Hussein Hussein are de way dar tari don naam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali